en puɗɗorima inde gana joom baɗe bawɗe joom yurmede heeride yurmede huftodinde kaadirowo kala ko ina wona waɗi on tan laato ittuɗo e gotago muɗum haajaka ballal tagɗo windere fay foof e hoddiru mum en juuli e ɓurɗo ɓurnaɗo cuɓaɗo ɓurɓe kala tago no ɓurɗe ɓurɓe haajade ɓurɗo ɓurnowo kala ɓurɓe deke ɓuure ɓurɓe tago ɓurnaɗo bajjo aminata kostu abdoullahi cuɓaɗo windere timmode annabaɓe nulaɓe coɓɗo bafal nule e annabagu nunɗuɗo e hoore mum ko adi nulal nunɗino nulal ruttorde jorto kisal sangal kisal satti gaddade yeeso gana tumade goto foof woƴa dandude hoore muɗum en calmini dendagal pulagu to wawi wonde foof e dow laral leydi ndi funnague e hirnague rewo e worgo tawata mbawɗon wonde e nder aduna he min calmini on min ñaguimon duwaw min neldi on duwaw en gartiɗo hande kadi e mbadi jewte meɗen olel pulagu tawi yewtere men hande nde jogorɗen yewtude koye toɓɓe ɗiɗi toɓɓere arwanire nde ko toɓɓere fatude e jeytare leydi Mauritanie tawi hande eɗen gandi hawri koye nogas jeetati jolal ujunnaje ɗiɗi e nogas e goho woni 28 novembre 2021 ɗum ɗon noon eɗen gandi hawri koye ñande dewo hoore tawi hikka wattata capanɗe jeegom e goho hitande ko leydi ndi heptuno hoore muɗum woni heeɓi jeytare muɗum toɓɓere men ɗiɗi mere wonata ko e ñalɗi ɗi ganduɗa kaldigal bannoɗi ɗo wonno journée de concertation bannoɗi e ko ɓooyani ko ñande 16 ha yetti nogas e goho lewru ndu ɗum ɗon noon eɗen gandi so tawi en duttima e nder ndiɗo mbadi e mbadi hono mawningol capanɗe jeegom e goho jeytare leydi ndi woni piltugol hitandere capanɗe jeegom ɓiire e goho leydi ndi eɗen gandi oɗo saaha leydi ndi Mauritanie so tawi en kaali ɗum en wawi wonde wasa wonde belamma wonande dendagal ɓaleɓe foof walla ni e mbiyan dendagal Mauritanie naɓe foof dariɓe e potal yiɗɓe gendidi tawi eɗen gandi ɗum ɗon waɗino hono bunare mawde tawi ko Allah bunaji mawɗe tawi ko niɓɓiɗde e nder dartol leydi Mauritanie tawi ko baɗade e sanga hitande ujunere e temedde jeenayyi e capanɗe jeenayyi e tuma e oɗo ñalawma nde nogas e jeetato ɓaleɓe jagga tawi ko koninkoɓe kirsa tawi kirsiraka sowna yidde ɓe mawninde wiideɓe mawnina ley hono jeytare leydi ndi e tawi ɗum ɗon eɗen gandi ko hunde bonde wonande leydi ndi tawi ɗum ɗon eɗen gandi ko ɓaleɓe foof mbaɗa ɗum ɓaleɓe leydi Mauritanie foof e kuuɓal ko kañum en ene wayno kirsa ɗon ene wayno kañum en mbaɗa ɗon e tawi kadi warana fof ko ɓalewagal leydi Mauritanie tawi kadi bone o waɗa koye e dendagal ɓesgu Mauritanie naɓe e mbadi kuftidinde tawno gueɗe mbaɗe dani hen eɗen gandi ko gueɗe bonɗe e nder leydi tawi kadi ko ɓuuri hamnade hen ko guilden faade oɗo saaha en wayno wonnoɓe ɗeɗon gueɗe kantere ha joni nan jaaha e boli mumen en jaaha e laabi mumen en gone wellitade ene mbaɗa ko beela ene jaaha ko beela ene ñaama ko beela tawi pittali nogas jeetati ɗi ganduɗa ɗiɓe layino ɗi ene wayno ɗiɗon jeehi jaadi e maire e meƴƴelle tawi kadi ala fof ko mbaɗi sowona wonde ɗumen wonde ɓaleɓe ɗum ɗon ko hunde mettude e oɗo saaha tawi kadi wawa hankkadine wonde leydi ndi mawninde jeytade muɗum so wona tawa ene wayno ndeɗon mettere wawa suppito e nder ɓerɗe yimɓe kala saabu siftorde ɗeɗo gueɗe kantere ɗe ganduɗa mbaɗama e nder leydi ndi ɗum ɗon noon eɗen gandi leydi Mauritanie gaga ɗum ɗon jeytade muɗum guila hitande ujunere temedde jeenayyi e capanɗe jeegom faade hande no mbiɗen ni woni capanɗe jeegom e goho hitande capanɗe jeegom e goho hitande ene wayno hay sinno ene famɗi to banggue gurdam leydi ene mawni to banggue gurdam aada wat noon so neɗɗo heeɓi ɗon e duuɓi hankkadine ene wayno hankkadine hay golle ene heewi ɗaccude taw noon hankkadine on ko naati e dawal manggu e nder ndiɗon mbadi noon duuɓi capanɗe jeegom e goho eɗen mbawi wiide leydi ndi sen beelama mbiyan yatirgo caggal wonande koddigal hakkude leyɗi Mauritanie saabu eɗen gandi guila hitande ujunere temedde jeenayyi e capanɗe jeegom faade hande ɗo ɗo jarten ɗo en wayno hooreɓe hewɓe lomtima e nder leydi ndi ma won sappo e goho hoorejo leydi e kono ene wayno ala ko wayli gonal leydi ndi to ha tengtire banggue koddigal leƴƴi ɗi fewani saabu won leñol gotol leñol safalɓe ƴetta ene fawa e dow leydi keddiɗi te ɗum wona hunde fonde wonde tawno leydi ndi foof ene ndendi kadi leydi ndi kadi e noɓe mbirata ko leydi arabeeri eɗen gandi noon ɗum ɗon kadi wona hunde fonde wonde wona hunde wawde wonde won noon Mauritanie sene haale Mauritanie jeeya koye nder dunde Afrique kadi ko tawa koɓe jogui ko foof e ngaaluji ko fate jamɗe ɗe ko fate
ko ittete e awo ngo ko maaje ɗe ko nandi hen ko nandi hen fof to koye nder dunde Afrique he woni deke noon hade mum wonde leydi araberi taw woni taw ko leydi africairi ko leydi africairi taw hade mayri wonde leydi araberi ɗum ɗon noon alay sago kadi yimɓe mbatta hen haqqillaji no fewi won noon yimɓe ene dewni wona gueɗe ha yettima woni nokku ɗo ganduɗa hankkadine ene wayno ɓe mbiyata ko ɓaleɓe ɓe jeeyaka e leydi Mauritanie e tawi eɗen gandi leydi Mauritanie ndi so tawi woni ko gonga ko ɓaleɓe gadi hen tawi kadi ɓaleɓe kadi ene wayno keɓani hen gueɗal e oɗo saaha ene wayno way kono arani en e nder leydi ndi saabu jogade ɗumen caɗele e heptinede saabu jogade ɗumen caɗele e banggueji ɗi foof to banggue faggudu ko ɗawaɓe to banggue laamu ene wayno hande oɗo saaha ko ɓittaɓe haalaɓe e to banggueji kitiɗi ɗi foof ene wayno ala toɓe jirto koye mabɓe nder noon leydi so tawi yimɓe ndendi ɗum o poti ko wadde eɓol amata fecca goto foof dañi e gueɗal mum kadi hunde rewne lawol e dow gonga taw goto foof ne heeɓa haqqi muɗum taw ala fawa to hettiɓeɓe taw goto foof ne yiito hen hoore mum no hannirta ni hen e nder ndiɗon mbaadi ha joni to banggue pinal kadi eɗen gandi ko caɗele mawɗe e nder leydi ndi won noon ko pinal arabagu ngu tan ƴetta fawa dow pina keddiɗi en way ñoƴƴa less ha tengte ɗemɗe ɗe koyto ɗum ɗon wanno hono gosodiral miijoji ngal kalɗen ɗo joni jawtugal tugui ñande 16 ha heeɓi nogas go lewru ndu e nder ndiɗon mbaadi noon eɗen gandi kaldigal ngal waɗama kadi cimti mbaɗama hen e cimtiɗi noon ene wayno laaɓani cimtiɗi laaɓani tawno so tawi tan ne wiye laaɓi laaɓani wonko hedde weeti wiyatani wonko hedde jamma wan noon haalaka ha laaɓi won ko maggue kewɗe gonɗe hen won jeejeji mbaɗaɗi hen walla won pitti mbaɗaɗi hen woni mbiyata tawi ɗum ɗon wona hunde fonde wonde tawno no ɗemgal arab ngal lawɗinirani waɗa une langue officielle ɗemɗe kiddiɗe foof ne poti waɗirede noon ɗum woni pular o ɗum woni soninke o ɗum woni wolof o kanƴe foof ɗe nanne e tippude neydi e jangde ɗe keeɓa haqqe majje e nder leydi nde won noon enen foof ken Mauritanie naaɓe goto e meɗen foof ne jogui hen haqqe kadi kala ko wawi heɓede e nder leydi ndi ko ngaalu ko ganduɗa ko jomiraɗo rokki en ko hay goto e men addorani kamɓe safalɓe arɓeɓe ko hay dara ɓe gaddorani toɓe gummino to koɗo foof ko ɗo ɓe tawi ɗum enen ko guila e dawa dawi so tawi ne wiiya kay leydi ndi won jeewi ɗum mboɗo sikki ko ɓaleɓe won noon guila dawa dawi ɓaleɓe kañumen ene wayno koye dunde Afrique he tan keddino kala garɗo hen goɗɗo ko gummiɗo banggue goɗɗo hay kamɓe koɓe yanoɓe hay so ɗum ko ɗo ɓe gummino e dunde Afrique ɓe gummino ɗo ɓe jeehi banggueji goɗɗi guila jatan jatiraɓe guila e egguduji gadane joni soɓe garti koye nder dunde Afrique he wonande leƴƴi ko nande berbere en wonande arabeɓe wonande leƴƴi goɗɗi garnoɗo ɗo hen tawi e on saaha to banggue rewo Afrique o ɓen koɗino toon ɗum ɗon foof ko eɗen gandi e nder dartol holno ɓe gardi ɗo e nder ndiɗon mbaadi noon hande leyɗe e kesam hesagu leyɗele ɗe e leyɗele ɗe caggal nde jimade tubakoɓe ari eɗen gandi kañum taƴiri ni leyɗele ɗe nde taƴirama ni wono leydi Mauritanie ndi woni hakkude palol hakkude leyɗele ɓaleje ɗe e leyɗele hono boɗeje ɗe woni walla daneje ɗe woni leyɗe woni Maghreb arabe o nden noon leydi ndi fonno ko leyɗi ɗi fof ponde hen goto foof yiito hoore mum goto foof heeɓa gueɗal muɗum e nder leydi ndi goto foof heeɓa haqqe muɗum e haqqe ɗo tolni to gandal mum tolni to mbako mum tolni to humpito mum tolni tawa ala heedi heedo ala fawaɓe heddiɓe hay goto taw goto foof ne heeɓa e yiito hen hoore mum no hanniri ni hen kono noon ɗum ɗon eɗen gandi waɗani eɗen ñaago noon hono gardiɗo leydi ndi e oɗo saaha Mouhamadou Ghazouani nde dartoto ƴewto ɗum ɗon fonde leƴƴi ɗi hokka goto foof haqqi muɗum ha timma tawno ko ɗum nafata leydi ndi kadi ɗum jiɗɗen e nder leydi Mauritanie goto foof yo heɓ haqqi mum wan noon leydi ndi ene yaaji hedde million e capantati ujunere e kilométre carré e firti ko yimɓe nayyo foof ne mbawi rendude kilométre carré ne mbawi hodde e nder kilométre carré kadi e ngaaluji ne mbayno leydi banggue o banggue eɗen jogui ngaaluji ɗiɗo ngaaluji ɗi ganduɗa goto e meɗen foof ne wawi wurde hen nemo hen tawa hay goto tawa tampinani hay goɗɗo ndeke heedi heeda walla gambele fotani wonde ɗo hen nden noon goto meɗen foof ne foti yitade e haqqe muɗum e nder leydi ndi ha no hannirta ni hen cabato boɗejo o hardani o halpar o sarkulle o jolfo o bambaranke o goto foof yo heɓ gueɗal muɗum e nder leydi ndi ko gon erago joguiɗen ko ɗum jiɗɗen erade e dendagal ɓesgu leydi Mauritanie nde ballodirten dokkodirten juuɗe guiwen e ɗeɗo caɗele ɗe ganduɗa caɗele koddigo gonduɗen guila e fuɗɗode tawi ɗum ɗon foof awi ɗum ko Mouhtar Ould Dadda gonɗa kañum wonno hoorejo gadano leydi Mauritanie tawi caɗele ɗe foof toon gummori guila hitan ujunere temedde jeenayyi e capanɗe joyi e jeetati guila nden faade ɗo ha jeytare nde leydi ndi hitan ujunere temedde jeenayyi e capanɗe jeegom eɗen gandi ha nde o folla nde e ñande sappo lewru morso
woni o hitande ujunere temedde jeenayi e capanɗe jeeɗiɗi e jeetati guila nden faade ɗo henna eɗen gandi lomɗomtodiri fodde hooreɓe sappo caggal makko ɗum ɗo noon firti noon ko leydi ndi lomɗomtodiral hooreɓe foof ala ko mbaydi haydara e gonal leydi ndi kam to banggue koddiku to banggue moƴƴere to banggue faggudu to banggue hokkude leydi ndi walla ɓi leydi ndi haqqe muɗum ha guila e binditagal guila e gueɗe goɗɗe caɗele kewɗe nana e nder leydi ndi tawi wona caɗele poɗɗe wonde ɗe ganduɗa hande eɗen poti darade enen foof dokkodiren juuɗe ber leydi ndi en iwa e mbadi wonni so tawno wona mbadi moƴƴiri kadi wona mbadi kadi nawrode leydi ndi yesso ɗum noon min calmini on ko guiɗo moon sehiɗo moon Mamadou Saydou Wone fetere pinal ɗum noon emin mbiya on ha lawol gongol mbawen kadi artude ɗo e mbadi jewte meɗen Olle Pulago yo jaam Allah kisal mumen nden yo won on kala to gonɗon no gonirɗon foof e dow laaral leydi ndi